fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to wudduru to aali wuuri to keɗere to guijiɗon to sadila kon takkusan juula ha to galle ceerno abou baydi kaw sar to ndulumaji ko taari ɗum kala kon takkusan juula ha to galle ceerno yaya batori chatolo kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ADCL ko association pour le développement culturel et sportif de Luxembourg gorgol ɓe jumbini kikiɗe hanki o kikiɗe pinal tawi kadi ene yaadi e finatawa e nder Nouakchott to cité Bercy tawateɗo to cité plage to leydi tawi kadi wonno tem hitande hikka nde wonno tem mabɓe noon ko haɓade kay ko fate ɗanne suuɗo suuɗayru e wallude sukaɓe kay no gollori woni ko wiyete entrepreneuriat to leydi Sénégal ko wuyɓe nayyi e baali kañumen tigui teeɓa e nder fande Saint-Louis ɓe tawrama noon fodde 54 daaba to leydi Mali to mofti ko camion goto camion ben kañum yaaɓi pittola bomba ko heno fetti chauffeur noon e apprenti mo foof Allah dandi ɗumen hen kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Iran to leydi Russie to leydi Palestine yen ha toon to Italie to Vatican bisimilla moni ketki hotodirte joni piran bacciren kawis e keyleke gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro gorelte ko kawisa wolande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata koto kordinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque qiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama haadi bil aadi salade adi salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gorko mo melga wuro jinneji Allah ne lubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle wonduɓe gorko seyɗani gorko mo melga wuro jinneji en yaroɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuro jinneji en yanoɓe wonduɓe prostate ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati on ɓurdirta ɗon mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo e wittoji makko kesso mo yiiti oɗo saaha joni lekki ko fate estomac an gonduɗe estomac mo estomac tampini nattuɗo ñamde e yarde gueɗe kewɗe so tawi on jokkodiri balɗe tati ceerta hen ha laaɓa mbatta ñamde e yarde kala ko jiɗɗa e kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne yaraɓe ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawnaɓe en ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa e yeddi ƴeewa gorko mo melga wuro jinneji ne yawnan ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓuuti ala ko heddi so wonani opéré son jokkodiri hokkuma traitement e balɗe tati ceerta hen ha mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo en andide dendagal bandiraɓe mum caggal nde ummi to Daka Madina Gounass e oɗo saaha joni leɗɗe kese ɗe gadda tawa kadi koye promotion wonande dendagal ɓen ƴewoɓe safruji mumen ceerno Amadou Tidiane Diallo mo tawi oɗo saaha to Dakar caggal nde ummi to Madina Gounass o rewi ko Dakar ko adi komo fata Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to Dakar mo tawe to base makko en tawi ɗon mi yi ko wiye ceerno Abdoulaye Diallo jiɗɗo jokkodire mo fof mbatta 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro mum téléphone ko leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 46 94 21 96 numéro makko leydi France ko WhatsApp to gonɗa fo aɗa wawi hebdemo to banggue WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon miñi ko sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni kono ne wiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo bira sappo e go lewru duujal woni mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men e ɗemgal pular noon hono dendi men biyeteɗo Habsatou Kane tawateɗo toon to Fassa Madina Gounass ina wondi kay e sohla mawɗo no fewi ene wondi e kumpa mawɗo ko fati kay e yidde humpitede ko fati ɓiyi ko afo biyeteɗo siraji si ɗon o wayri haaldude mum o wayri jokkodirde mum ko gila e lewru mawlude gila saaha mawlude kay o noddimo caggal nde wonno toon to Nouadhibou wiyamo kay dañi lawol faade toon to Dongre Europe gila nden noon faade oɗo saaha joni kanko sokhna Habsatou Kane to Fassa Madina Gounass omo wonde sohla mawkano fewi saabu kay gila nden faade ñalawma hande o yiyani o nanani kala ko ummi e ona ɓiyi ko biyeteɗo siraji si omo ñaagui noon dendagal bandiraɓe ha tengti e ɓiyi ko siraji si o e dendagal anduɓe on siraji si kala kay to mbawi tindemo walla to mbawi yidemo ne mbawata jokkodirde e ɗiɗo numéro ji so tawi ko 00 221 77 654 53 75 ko Habsatou Kane kañum woni yummiraɗo walla kadi ɗo wawi jokkodirde ɗiɗo numéro ji 77 046 76 63 walla mbaɗa 78 130 56 30 ɗiɗo numéro ji noon eɗen ñaago siraji si noon to wawi wonde kala so tawi o nani dande men nde wawata jokkodirde e oɗo neniraɗo gonɗo e ganuma hande mo ɗoygol e ganɗum ha laaɓi mo ñamde e yarde kala beela mum iwan ɗum ha laaɓi e oɗo saaha joni jogui sohla tan
ko yidde humpitade ko fati biyum eden biya kadi dendangal danniyankoɓe eɗo mbawi wonde kala yo tinno no mbasata tigui humputindirde e jinnaɓe kala to gonɗa e kala no gonirɗa tinno e kala saaha jokkodiri e jinnaɓe ma gandana ɗumen kay aɗa selli aɗa hiisi ha joni habaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puɗɗorɗen mission FMI woni Fonds monétaire international gardugol gardiɗo mission biteɗo Félix Fischer wonɓe olloɓe oɗo sakara e jillu mum e nder leydi Mauritanie ɓe kolori tigui ɓe keeɓi famodirde e sifodirde e laamu leydi Mauritanie on accord biteɗo accord and référendum koko fati noon e politique nécessaire gam yidde kay finalise kay oɗo quatriéme tawi ko quatriéme révision du programme des réformes économiques on programme non ko financata ɗum ko catala bitengal FEDC woni facilité élargie di crédit ngal ɗon ngal ɗo cifodiral noon ena dana gendi Mauritanie kay laamu leydi Mauritanie hebde financement umarade catala bitengal FMI woni Fonds monétaire international kene jime ha no gasi jeetati piccal jeeɗiɗi million tawi ko haalisa dollar hen million ngaji jeetati piccal jeegom woni 8,6 million de dollar ummoto tigo catala bitengal FEC tiré MDEC 20,1 million keddiɗo de dollar ɗum noon ummoto koye catala bitengal FRD haalis oɗon haalisa financement noon e oɗo programme faade leydi Mauritanie haalisaji ɗi foof so ndenti ene guime ha temedere capanɗe nayyi e jeetati piccal nayyi million tawi ko haalisa dollar ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen laamu leydi Mauritanie holliri tigui wonde ɓe teeɓim fedde sagataɓe tawi ko dartonoɓe fewnude kay kayitaji tawi ko kayitaji otoji kayitaji ɗi fenani ɗi ndewani lawol woni ko wiyete faux document e nder ɓe teeɓa noon ko nder legal Arafat tawe to Nouakchott Sud ko police mo Nouakchott ɗon teeɓiɓe ɓe teeɓa ko guila ñande aljuma ɓennuɗo ɗo sagataɓe koɓe sagataɓe jeetato teeɓaɓe noon kamɓe kala ɓena coka e oɗo saaha joni e mbadi garda vie enquête ene jokki e mabɓe beele kay dendagal réseau o kala ene wawa yitede ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie keddoɗe leydi Mauritanie to legal biyetengal PK12 ko potoji ɗiɗi ɗakkodirde woni tigui wiyte double poto électrique kañumen tigui tawi kañumen ɗina potoji tawi ko potoji courant ko kañumen janno toon e cukalel guel duuɓi joyyi cukalel guel duuɓi joyyi joɗi noon guel less potoji kay ene yeeɓa sukaɓe fettoɓe balla fugu koyngel ko ɗon tigui potoji ɗiɗɗi jani e maggel nden guel yani e maggel noon guel gaƴinoma hen gañanɗe muusa no fewi guel heeɓino kellanɗe ɗiɗi guel wonno ko juuɗe safroɓe guel wasi fittade maggel noon ko to hôpital noon ko toon guel hawri e ladiala guel heeɓino wadde opération guel ɗo opération ko adi opération guel waɗino radio o noon holliri wonde kay jogui helande to bassin e guel jogui kadi helande koyɗe ɗiɗi kala e guel joguino kadi gañande to banggue tiki ɗum noon kay hawlude tigui e guel tampuno no fewi ko guel cukalel noon wasi fittade muɗum yimɓe legal ngal noon ɓe joofima feɗenu catala bitegal Someleka woni société kalfinaɗo ko fate kuɓɓam mo leydi Mauritanie ɓe koltiri tigui wonde ko ɗum welsidare mawde no fewi saabi kay ɓe kolliri wonde poto ɓe teskama tigui ɓoyde wuurade emo wuuri kay yimɓe foof ne ganduno poto o meeɗat yande kono Soneleka ene ɗurni ɗum meeɗa tigui arde hen gam yidde heɓitade oɗon poto ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Mahmoud Sidi Lamine kolliri tigui ko Mauritannajo kanko ardiri catal bitegal SOGEM woni société de gestion des manantali ko catala gestion de manantali ko catal noon tawi ko joytingal MVS woni organisation mondiale walla organisation de la mise en valeur des fleuves Sénégal o holliri tigui wonde kay koɓe yiɗɓe yeeyde complexe uji ɗiɗi nokkuji ɗi tawi complexe uji immobilier tawateɗi e nder Nouadhibou ɗin complexe uji noon ko o MVS kañum jeeɗum kanko Mohamed Mahmoud Sidi Lamine kanko woni directeur SOGEM o holliri tigui wonde kay o ɓe mbaɗi appel d'offre ko fati kay e jeeygol ɗiɗon nokkuji ɗiɗi tawi tigui ko nokkuji jeeyiji catala bitegal SOGEM ngal hen nokku goto noon ko complexe avicole woni tigui nokku to nehgol guertoɗe to nehata noon on nokku noon o holliri ko ujunnaje ɗiɗi temedde jeeɗiɗi capanɗe
65 kilométre carré ɗum woni wertango woni 2665 métre carré ene tawe hen noon ene tawe ngal ɗon boowal noon tawe ene tawe on noon 16 boowal woni terrain wondude e caali wondude kadi caaleje ɗiɗi tawi ko caaleje d'élevage wondude e caali mawki tawi ko marchandise moftere hen woni salle de stockage ene tawe en kadi caali technique woni tigui to yimɓe formate ene tawe en kadi baseji ɗiɗi woni mbalkaji ɗiɗi ndiyam ne tawe hen tawi ina waɗa installation mum plomberie hano hannirta ni nokku oɗon nokku noon tawate koto legal bitengal hay vadila so tawi ko nokku goɗɗo noon ko complexe frigorifise on nokku noon wertango mum ko 1.175 métre carré walla métre carré e tawe makko noon caali mawki tawi ko caali métallique woni caali jamdi ene tawe makko kadi kuɓeje tawi ko maison en béton armé e wondude usine pewnowo glace nokku o tawate tigi sara aéroport mo Nouadhibou appel d'offre noon holli tigi uddata ko ñande 19 lewru mai dujallu gonde ɗum kala kay cogguji kawraɗi hen ɓeɓe mbaw bayine ɗum hano hannirtani ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jen ha toon to Sami police halfinaɓe nden ka ekkisal wuro Sami e ko taari ɗum kala ɓe kolli tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau ji ɗiɗi ɗi pewani hen réseau goto noon ko sagataɓe dartonoɓe kay ko fati e drogue réseau keddiɗo noon ko ɓe nimdani kay dartonoɓe ko fati tigui e ko wiyete prostitution woni cagayagal e nder ngoɗon wuro Sami ɓe teɓama noon police o holliri e nder waktuji 24 woni e nder ñalawma goto kay tawi ɓe mbawi yitude e fittude ɗiɗon réseau ji ɗiɗi kala e nder opération he noon ɓe kolliri tigui ɓe mbawi teɓade e nder opération he ɓe mbawi teɓade hen kay yimɓe sappo tawi hen tato ko rewɓe ɓe jiiya kay nder leydi hen e nder leydi he ɓe mbawi tawrama kadi ɓe cogino gase ɗiɗi banda ko wiyete hijra ɗum koko fati e drogue ɓe tawrama kadi eɓe jogui kadi armuji blanche woni labɓe e gasiji wondude haalisa jonɗo no fewi kamɓe kala noon ɓene coka e mbadi garde à vie ha tigui loygo gasa hiɓa e mabɓe nde ɓe tigui mbawa waɗede défré yesso parquet ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen hono mbiruɗen e gardini kabaruji men association pour le développement culturel et sportif de Lexeba ko catala ko fedde sukaɓe Lexeba naɓe darniɓe kay ko fati kay ɓamtugol pine e sport e woni coftal ɓalli e nder Lexeba ɓe jubbini aseda hanke kikire pinna ɓe yiti kikire tawi ko kikiɗe pinal e kikiɗe final tawa tawi wonno temmaɓe hitande hikka nde temmaɓe noon ko haɓade ɗanne suuɗarum haɓade ɗanne suuɗarum e softinde sukaɓe kay ko fate fannu entreprenariat woni tigui koɓe mbiyata lutte contre l'immigration clandestine et promouvement à l'entrepreneuriat comme alternative économique et sociale ko ɗum wonno temmaɓe hitande hikka nde tawtorama noon kikiɗe hanki o kan Mohamed Abdoulaye ko député département mo Lixeba gorgol wondude Amadou Jean Thiam ko ministre des mines et de l'industrie mo leydi Mauritanie tawi ko jibinande Lixeba gorgol wondude Abou Thimbo Koli kañum woni maire mo commune de Lixeba e yimɓe hewɓe wodɓe mbawi tigui notitade oɗon kikiɗe ma en ketto cimtola goto kay ɓena yubbinnoɓe oɗon kikiɗe hono Haruna Bayadia salminama juram eyi dendi ceerno Ali Abou Ba mi weltanima mi weltanima dendagal hettiyankoɓe men weltare ɓiɓe fulɓe andudine ma mbirɗa ni ko noon en gaari cimtol seeɗa ko yowiti e golle men batten tan ko faray seere wiyata ko résumé gam wawde famminde yimɓeɓe ko kewanno en hanki sen mbi hanki kay ko sappo lewru wiyeteno mai ma mbiyen duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi toon place biyeteɗo Bercy route cité plage ko wona ɗum ko artude ndeɗon fedde wiyeten ADCSL association pour le développement et sportif pour le développement culturel et sportif de Lexeba tisgala ko fedde gam ƴellitare pinal cukago e coftal ɓalli gam Lexeba gorgol ko wona ɗum directement jaɓanɗen golle ɗe noon taw hiiri e caggal no juɗɗen futuro ɗon kadi planning de programme ko ni sifori ko ardi kala leydi men wannongo leydi diine islamiyankori
lori jaman den lecture coranique woni jangina alquran jangen en dum ko Haruna Bayaja ko wana dum ko jaman den discours de président Adama Jamsi Sall ko woni horejo fedde nde wawino kadi hirjinde ko yowiti sukabe nde natata e pelle ko wana dum ko directement jaman den discours de les parrains ji be don hokkabe de don teddule on gadorto den ko ministre de l'industrie et des mines on woni Ahmed Tijani Cham wawino jeftude kongol ko yowiti e belama mudum mawko e tawterede dedo golle go wana dum ko on bietedo honorable député kan Mohamed Abdallahi kanyum ne wawin député département Likseyba kan Mohamed Abdallahi wawino hollude belama mudum mawko no fewi o holliri hay sinno o tawaka duubi bennudi di comme yo yimbe gandu hakkille makko nan hen ko wana dum ko odon maire mo commune mo Likseyba Aboubakry Koli Cimbo wawin kadi deftude hen kongol ko yowiti yo sukabde dentu wona neddo goto caggal dum jabande ko yowiti e les panélistes odon ko yowiti immigration ko dor ko diel haalani en dum non ko yowiti dalle de ndewani lawol o junni mi hen no fewi ko wana dum ko yowiti kadi entrepreneuria Amina Habib kadi odon bandira debbo teddudo o wawino hirjinde ha tengte yimbe be holko sabato ene jefte jawdede mumen ene bada to rewani lawol holko sabato mbawa liggade e leydi di jencina hen ha joni kadi caggal dum ko défilé traditionnel woni nyaajo pinal wawino hollirede dum don kay be mbawino hollirede pinal ngal caggal dum be mbadi yimre ko yowiti e immigration dum non kadi yimbe be mbawino weltade hen no hanirtati comité e culturel wadi dum caggal dum wadi remise des prix woni hokkabe en des attestations ngaji ngam settede golle mumen paydinde ko yowiti e fedde nde ko wana dum ko wayno odon Mamoud Demba Ba lollido dor kudel wawino hokkede hen teddungal ko non kadi Mohamed Mahmoud Kan lollido Zidane wawino hokkede e dedon teddule non kadi Alhaji Abdoulaye Mamoudou So woni lollido Abdoulaye Wuri wawino hokkede e dedon teddule non kadi bandira kanyum e jom suudu mo premier dame on bietedo Raki Bacce Kunjo kamde kala saha e be cembini yimbe ye ko yowiti hay reftoji meden woni la répétition de uddat galleji mabbe be ngara ngam wawde sembinde enen sukabe be ko wana dum bandira debbo teddudo Fatmat Mohamed Diallo lollido Bulado ni laado Diallo kadi docteur mo wana pinga wara on wawni no hokkede dedo teddule kono ne kadi on non kadi Umar on non kadi Mohamed Umar Dieng on kadi wawino hokkede dedo teddule kono non kadi odon cakkitorto den Abdoulaye Amadou Kane lollido PIF wawino hokkede dedo teddule an o hanirtani hebe kamben be mbamni rokkibe dedo teddule non e yeso teddungal monsieur le maire Aboubakry Cimbo ko wana dum les artistes woni yimobe ko yowti e kelme mbawino kadi hollude belamma mumen ha tente gadorto den ko on bietede Idile Negre wawino kadi dillinde public on hanirte ni yimbe fo ummi mbawi popbaali e kilji nali kala ko non kadi théâtre immigration plus care no yowti e jimri mudum wawino wadede hen dendangal bandirabe on teskima be kettima dum kadi mbodo sikki be paami wana dum wadi partage de l'expérience wadi gostodiral miijoji hakkunde yimbe be ko yowiti l'entrepreneuriat hewbe mbawin jemtude en kongi ko fati en ko wana dum ko directement le artiste odon bietede Soyno Kula kanko ne jimowo Ama Kadja Likseyba o wawino yimde hen no hanirte ni ngandira be kala ko li hen belam mumen ko wana dum ko odon jabanden directement deuxième défilé woni unité nationale ko yowiti hollirde fulbe jolfuɓe e soninkoɓe ene wonde hasaniya nde wonno ko ɗiɗo leƴƴi woni gonɗi e nder leydi ndi kamɓe kala ɓe mbawino hollude e beelamma mabɓe on noon kadi onon artiste gana biyeteɗo Babs Oji wawino kadi kañumne hollirde hen beelamma mum o wawi kadi montude o waɗi gueɗe makko ha no hannirta ni onon gandirɗon ni nonne kadi directement jabanne sketch men ko yewti e jalnika on jalniki noon innirɗen ɗum ko jalniko gorko bawaɗo woni Ghali Abouba wondude la première dame muɗum
ɗum on wiyeteɗo Marina wawino kadi hollul ko kañum wawimo e kala saaha kala ko wi yo waɗa on waɗa ɗum noon wawino yimɓeɓe mbawino jalde ha no fewi ha hande ne hedde hakkillaji yimɓeɓe ne jala ɗeɗon gueɗe wona ɗum ko jaɓanɗen danse o noon yewti ko bale traditionnel ko woni gamri men adanteeri machallah waɗi fayid no hannirta ni hen ɗendagal bandiraɓe ɓe jeeyata ko kelle e banggue o e banggue ɓe ne pilma e ɓe ne gama ha gueɗe ɗe mbawi laatan no hannirta ni hen caggal ɗum ɗon oɗon artiste biyeteɗo ADSD Balla o wawin kadi montude toon ha no hannirta ni no ɗon noon e wanno woɓɓe ko wayno Aliou Labbo Sow en Fambaye en ɓen noon hawri kaydi ko taw o rokkani kadi ɓe jiyaka ɓe mbawi hokkude gantuji mabɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe teddimɓe kala ko teddi sikki ala ko ɗum ɗo kewanno en ɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie toon to wiyete Bercy ɗeɗo golle pinal payidinɗe no fewi sikki ala en jii toon mawɓe meɗen ko nande mawɗo men Ali Abba wonde kadi ceerno Amadou Thiam en e ko ceerno Alassane Bayadia en e ko nandi hen kala mbawino arde toon ha no hannirta ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe teddimɓe kala ko teddi sikki ala ko ɗum wonno tongol meɗen on paami ko musidɗo moɗon Harouna Baya Diallo liɗo Mamadou Demba Sy gam jayde lycée TV e calcalti muɗum tinnodiren jaggodiren yiɗam bande ko jiɗanɗa hoore ma ko gonen Alassane Baya Dia golle ma jo Allah Harouna Baya Dia golle ma jooɗi peewi ɓurɗo lollirde tigui ɓurɗo lollirde min kewmi widema tigui ko denɗiraɗo mo nafata golle ma jooɗi peewi habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisal Saint-Louis wuro Saint-Louis ɓe kolliri tigui ɓe teɓima kayi ɓe jiiti ɓe pirti tawi ko réseau mawɗo no fewi on réseau noon ko rugbiyankoɓe ɗon woni wuyɓe daabeje guila nayyi bayi e baali kala ɗum wonno ko ñande alkamisa ɓennuɗo o ɓe nangga noon tawi kadi ko police ɓe commissariat central mo Saint-Louis kañuma teeɓiɓe koɓe sagataɓe jeetata noon ɓe gujjanno nayi e dammiri ɓe kewi wujjude ɗum noon ko hakkude kay région de Louga hakkude muɗum kay e Saint-Louis ko nder ndeɗo falde ɓe kewi dillude nde ɓe nangga noon koɓe nangga tigui koye saahaɓe gonno e jippinde kay koɓe gujjuno ko woni nayi e jawɗi e baali kala ɗi ɓe gujjuno e galle tawi moɓe kewi yeyde woni receleur o toon to Diamou Guène Soro waɗɗani station d'épuration de l'ONAS ko ɗon woni toɓe tawa ɓe tawrama noon saahaɓe nanggaɓe tawa ɓe jogui 54 daaba hen jeenayyi ko kolce woni tigui ko gayi wondude e 23 mbaalu wondude e 13 jawdi e borti jeeɗiɗi wondude e beyi ɗiɗi ko ɗum tigui e gueɗe goɗɗe ɗum woni koɓe tawra e oɗon ñalawma eɓena coka noon e mbadi garde à vue enquête nana jokki e mabɓe beele réseau kala ne wawa yitede firte ha soro ladde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Grand Yoff to legal biyetegal Sen Zela ko police roƴani sagataɓe ɗiɗo dartanoɓe kay trafic de drogue caggal nde police o heeɓi tigui kabaruji labɗo no fewi woni information labɗo ko fate mabɓe ko ɗon tigui roƴiniɓe subaka law saabu police yette mabɓe kay ko hakkude 4h fayi 6h du matin ko nden tigui woni ko yette mabɓe ɗum wonno ko ñande aljuma ɓennuɗo jeenaya lewru duujal woni mai gonɗen nduno ɓe tawrama noon eɓe cuuɗi drogue kay eɓe cuuɗi ɗum e less escalier e galle moɓe koɗi o ɓe tawrama kadi eɓe jogui motoji ɗiɗi ɗina motoji noon ko ɗin ɓe kewi waɗirde livraison ɓe tawama kadi ɓe jogui 90 ujunere ene sikka noon ko haalis kay ko fati hen jeygu oɗona drogue ha joni ko leydi Sénégal keɗen Azoura Fall e oɗo ñalawma hande eɗen mbawi wiide ko neɗɗo ɓurɗo yiilede kay e nder leydi Sénégal tawi ko laamu ngu woni yiilademo oɗo saaha kala noon police ko police ɓe hinde direction de la sécurité publique kañumen tigui gonno e yiilademo joni kay jiilaw ngu ɓeydima yaaje saabu kay ngu yettima ha juuɗe gendarmerie nationale nana dari lang enen jiilomo brigade de recherche mo Kaolack nana dari lang kay yam yidde yitudemo e nangudemo kanko Azoura Fall noon ko cokonoɗo e saaha laamu Macky Sall ɗeɗo balɗe noon o heeɓino kay ɗeɗo balɗe kala omo suuta konngudi e réseaux sociaux ji tawi tigui ɗina konngudi noon ko ñingde hen laamu kirngu woni ñingde hen hoore leydi Macky Sall e dendagal gollidiɓe mum woni ɓen tawi kadi ko mawɓe APR o waɗino live makko noon
TikTok omo ƴetto hen Macky Sall omo haala konngudi musdi faade Macky Sall e faade ɓen ardiɓe APR kala ene ɗon noon jeeya kadi e ko ɓeydi kay oɗo saaha joni laamu ngu darade lang ngam yidde yitudemo e nanggudemo rewnede lawol laamu Sénégal noon rokki yamirore faade ɓeɗo kay witeɓe PAF woni direction de la police de l'air et des frontières des police leɗe français nde yiilodomo kay jiilo cattugo no feewi tawi kadi ko rokkaɓe kayit kay on kayit noon ko haddemo wadde interdit yaltudemo leydi ndi wonde kay kala to yiyama yiiɗi yaltude nder leydi he yo nangue wawa addede tigui o rewne lawol ko ɓooya ko ɓooyani ko noon ko ɓooyani ko noon ko ɓooyani ko noon o waɗnoma localisé on to waɗno localisé tawi ko téléphone makko waɗnoma localisé to nokku biteɗo Paoskoto to galle goto e ɓurɓe ɓattade mom ɓe gari laamu ari ha toon gam yidde yiilademo kono ɓe tawanimo toon enquête ne jokki e makko laamu ngu nana dari lang gam yidde nanggudemo ha joni ko on fannu keddoɗen Abdou Nguer kañumne ko chroniqueur nangaɗo ne soka oɗo saaha kala tawi o nanguirno noon ko haalde kay ko gonɗani ko ɗum tigui woni ko nanguirno mona soka hujjikkintoɓe makko noon woni avocat ji makko mbaɗino ɗaɓɓade ɗon faade 3e cabinet du tribunal beele kaymo heeɓa ko wiyete liberté provisoire o wawa fatude galle makko kono noon en juge o wi tigui ko loppete yo heddoyni ɓuuru jaɓani hokkudemo on liberté ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jehen ha to falde mban cumu kulɓinigu tinama seeɗa hanki o to wuuro witego Temey tawatego e nder commune mo mbana tiba goto noon o suumi hen ha wonti ndoni cumu ngu noon suumi hen ha wonti ndoni cumu ngu noon bonni kadi potoji ɗiɗi tawi ko potoji courant cumi hen ha boni filuji ɓoggi courant kewɗi kadi mbawi sumde hen Allah wonde moƴƴo noon hay goto ma yani en hay goto kadi gañaki hen cumu ngu noon teskama tigui ko volontaire woni tigui cumɗo cumu o wona accident ko beɗata tan suumi cumu ngu ko subaɓe kay ɓe saabu kolliri ko sagata gorko goto ko kañum tigui somo suwa taw andede ko kañum duppi piste moɓe mbiyata piste latéritique gonɗo sara guesa gota ko ngena jeygue noon rewe kuɗoli ɗi e puɗoli ɗi kay ha wawi jabtude kay yaɓani wuuro ngo yetti oɗon tiɓa o suumi hen no fewi sapeur pompier en ɓe Richard Toll mbawi notitade hen ko ɓuuri yajade e cuusal e darde kay sagataɓe wuuro ngo ɓe mbawi folde cumu ngu ko ɓuuri yawde e yaccade police noon nana udditi hen loskoji mum beele kay ɓe mbawa yitude teɓade on baɗɗo ndeɗon bonande ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to wuuro Alpha sara natirde wuuro Alpha noon ñalawma hanki o ko goski sakata gorko tigui tawa ɗon wondani e wonki makko kanko noon o tawa tigui omo leli wondani e wonki makko ma en ketto cimtolo goto e koninkoɓe faabu taw koɓe brigade wuuro Sogim tawi koye ballal faandu haala musidɗo men Sara Blay Sarr. ɗum mbaɗaɗo seedi mo tampere jam wonima hono onon celli alhamdulillah ko mawɗum eyyi kabaru suka wadde ko hande de 7 heures subaka ko nden wajiɓe noddiɗo information gendarmerie e sapeur pompier ɓe mbi won cankiɗo haadema nadde wuuro Alpha 1 kilométre de wuuro Alpha won cankiɗo noon kam hakkilki wona no feewi cankiɗo mo woni probléme haqqille eyyi ko nden noon gendarmerie e sapeur ngari ƴettimo noon paanimo hôpital régional Wourossogui kanko nde mo ɓorno ko comci jean ɓalejo e t-shirt ɓalejo eyyi omo jogui laafa verte e paɗe dulote paɗe fermé eyyi ko ɗum mo joguino eyyi kanko ko suka ɓalejo ni dow makko e jaarede 80 en ha 40 heddono yarre eyyi ɗum ko hande e oɗo subaka waɗi hande samedi e o subaka.
kala kattiɗo kay koreji mum tawi ko ɗo sagata à peu près mo duuɓi capantati e jeetati hay fayi duuɓi capanɗe nayyi tawi ɓorni ko jean ɓaleejo wondude t-shirt ɓaleejo ene waɗi laafa kay yo waw jokkodirde e ɓen tawi kadi ko toon to morgo mo Wourossogui na mbiye tan oɗo saaha joni ko saaha nguleki cattuki no fewi ene wawi tawa ko ɗum ka yooɓi fittanu makko e kala saaha kadi ɗen mbiya yimɓeɓe nde joɓoto ndiyam e kala saaha to mbawi yaade kala habaruji men demgal Pulaar sen mbima toon to wuuro Alpha paɗen koto leydi Mali to leydi Mali yen ha to falde mofti to mofti noon ko camion ben kañum tigui yaɓɓi pitola bomba tufanogol e dow lawol camion ko hen fettide e bombe o waɗi explosé Allah e wonde moƴƴo noon chauffeur gonɗo e camion wondude apprenti mum foof ko Allah dandiɓe hen hay goto e mabɓe wasani hen fittanu mum kadi ɓe keeɓi tan ko gagnande tokos no fewi ɗum wanno noon ko gueñel alkamisa jeetati lewru dujal ndu gonɗen ndu sanga 8h subaka to nokku biteɗo Bataga ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko hitande watte ko hitande ko hikka watti duuɓi capanɗe jeetati ko leydi Russie kayem wi ko leydi Russie hemno kay leydi Russie wiyetinodi kay e ngan sanga Union soviétique hemno polgo mum e dow Allemagne nazi nden manditare noon mawninama toon to Moscou lamorgo leydi Russie kono kadi nde mawninama toon ha toon to leydi Mali to Bamako lamorgo leydi Mali hewɓe kay tawi ko yimɓe dowluɓe mbawi notitade e oɗon cérémonie ko wayno jagorgal leydi Mali kalfinare ko fati bulletin de réconciliation ko wayno ambassadeur joɗaniɗo leydi Russie ndera leydi Mali e hono iggora gomi goo e diplomate uji kewɗi tawateɓe ndera Bamako lamorgo leydi Mali mbawi tigui tawtorede e oɗon cérémonie ha joni habaruji men demgal Pulaar dogre Afrique jabboɗen ko musidɗo men cimtola musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodja gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodja a salminama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗorɗen ko leydi Mali toon dey Cheikh Oumar Doumbia wawi hono yanede toon jamma aljumare fayi asatare sappo lewru duujal ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi o noon ko neɗɗo mawɗo no fewi hono dillowo kay ko wiyete hono mouvement pro démocratie e nder leydi ndi kadi koye e nder société civile o jeeya ɗum noon o daɗi kay e ɓen wadde boniyankoɓe ɗum ɗon oɗon nguɗon janko kadi waɗi kadi ko famɗi fof wona ɓen diftaɓe kadi ɗiɗo kadi jiɗino kadi kono diftede taw ko ɓen dillannoɓe kadi e politique dawrugol kadi e nguɗon laamu taw kadi koto transition wona ko ñande alkamisare kono ɓeɗum ɗo nde ene wayno wona ɓen tawata ko diftaɓe kadi koni koye e nder mbaadi ɓen laamu ngu ɗum ɗon tawno wonde toon kadi e oɗo saaha ene wayno deyi taw kadi ko deeƴal ala toon ko yani tan diftima woni toon oɗo noon Cheikh Oumar Doumbia ko neɗɗo kadi gandaɗo toon e kadi ko dillowo kadi tigui rigui e nder gueɗe dawriyankagal kadi ɗum noon laamu ngu kadi ene wayno ɓe mbiide kadi bonani hen toon to Soudan ene wayno de Chine wawi kadi noddidde e ɓen jibinande mumen de ummoto toon to leydi hono Soudan nde tawno wonde e oɗo saaha de ɓe mbi wonde gueɗe mabɓe toon ene taw kadi ko caggal kadi de bayyinama ko waɗa toon ko pour fate noon e to peketo wonde kay won gueɗe ko wonande armuji ɗi nde dokkata hono paramilitaire to Soudan e wonande kay Amnesty International ɓe mbi wonde kay ko ɗin janguji baɗoji toon kamɓe ko paramilitaire hutorto ko forces de soutien rapide e ɗum ɗo toon Darfour hani to Khartoum ɗen ɗo fof taw kadi tawa wonde kay kaɓirɗe ɗeɓe kutorɗo ɗe ɗum ummori koto leydi hono Chine ene wayno kadi ko marque mum ko marque leydi hono Chine ɗum noon ɓen ene wayno oɗo saaha tekkere de ene luuɓar toon no feewi hakkude ɗon ene wayno mbino yoɓe gummo jibinande mabɓe yo ummo toon to leydi hono Soudan ko ɓuuri yawde e yaccade RDC Congo ene wayno de toon ko ɓuuri hewde kadi e yimɓeɓe kadi ene wayno de mbawi kadi kono kañum ende dañi toon hono caɗele no feewi e taw kadi ko caggal kay tuɓoji kadi bonnotoɗi toon to wuuro Kasaba e nder hono leydi toon to banggue taw worgo to Kiwu
ɗum ɗon nde ɗe wayrodi ɗum ɗon ko caɗeele mawɗe wonani ɓe toon e ko fati noon e ɗiɗo tuɓoji kewɗi doole toon tawata ko ɗon guro gonɗi tan e kadi e takko caalungol mawngol noddirteɗe wono tagade ko Tanganyika ka toon to Cameroun koyo kono kanko de ko neɗɗo kadi ko patron kadi ko fati kono grand musée e ɗum noon tawata ko dar contemporain de mo Afrique o kadi ko neɗɗo kadi debbo kadi ko gadano taw ko Afrique najo toɗɗanoɗo yo kadi ardo ko wiyete kono biennale tawata ko Venise ɗum noon tawi ko on wurti e joomum ene asatare sappo lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi taw noon wawi bayide ɗum ko musée Z makko a di cap Ghali Abouba ko ɗum de tumbuɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alsano Oumar Bocci ko Moussa Dogo ngam weltare Ayawood TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno men to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Séléba to Moderne ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddude cité Yombal Segna Dakar ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓiri koto leydi Iran puɗoɗen ardiɓe leydi sete timmuɗo tawi ko sete leydi Iran e seteɓe dowlaji tinduɗe Amérique ɓe pottiti aleta hande o 1 lewru duujal toon to Oman koko fati noon e kaldigal hakkude leydi ɗiɗi e alhaali kay koɓe mbiyata programme nucléaire mo leydi Iran ko ngolɗo noon watti lawol nayɓiwol kay koɓe joddo e on fannu nde wonno kay laamu dowlaji tinduɗe Amérique yidde mum kay ko hadde kala feere kay hadde leydi Iran ƴellitade e fannu nucléaire e fannu nucléaire noon ko ɗum ɗo saabi kay gila hitande 1980 woni gila 1980 faade oɗo saaha joni leyɗe ɗiɗi koko taƴƴodiri to banggue diplomatique ha joni ko kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Russie paaɗen Vladimir Poutine kañum woni hoolejo leydi Russie o holliri aleta hande 1 lewru mai hitande 2025 wonde kay omo paari omo eri kadi ko fate kaldigal taw ko kaldigal tengurengu woni ko witte dialogue direct walla négociation directe hakkude makko kay e laamu leydi hakkude makko e Ukraine ko fati kay no guerre hakkude mabɓe dartori ha laaɓam o proposé noon dal mo suuɓi kay ko ñande 15 lewru mai gonɗen ɗuɓe pottoya toon to Istanbul ɓe mbawa wadde kaldigal tawi ko négociation directe hakkude mabɓe no oɗo jaam e kisal artiri hakkude mabɓe kono gardiɗo leydi Ukraine noon holliri tigui wonde oɗo saaha joni Vladimir Poutine horejo leydi Russie fuɗɗima tigui yidde jaam yo artu hakkude mabɓe koto leydi Palestine paaɗen Hamas ɓaƴini vidéo goto ono vidéo noon omo hollira otage uji ɗiɗi Israël naɓe nanggaɓe kay guila e biftande wannode guila biftande wannode ñande 7 lewru octobre tawi kadi ko 2023 on vidéo noon ko aseta hanki o ɓe ɓayyini on vidéo hollirde otage uji ɗiɗi Israël naɓe eɓe guuri eɓe jaam otage uji ɗiɗi nanggaɓe hen goto e nder vidéo he ene eero kay hen goto ene eero e nder vidéo tawi ko vidéo mo 3 minutes mintaji tati hojomaji tati omo eero e nder vidéo he laamu leydi Israël dartinde kay guerre hakkude mum e leydi Israël kamɓe ɗiɗo biftaɓe hen goto wiyete ko Ekana boho boto mo yara duuɓi 24 goɗɗo ene wiya Youssef Hayma o hana ne yara duuɓi 36 biftaɓe kay guila 7 lewru octobre 2023 ko kamɓe ɗiɗo woni soynaɓe vidéo he laamu leydi Israël wawi tigi yiideɓe heɓtindeɓe koto leydi Italie paaɗen to Vatican hono Papa Léon 14 kañum woni mawɗo diine Isa yankoɓe windere e oɗo saaha joni o erima ardiɓe windere nde kay nde guerre ɗi dartoto e oɗo saaha joni o holliri tigui omo eri kay nde cessez-le-feu waɗata fiyande dartoto kay hakkude leydi Israël e Palestine nde guerre dartoto kadi hakkude Israël hakkude tigui ɓena witeɓe leydi Russie hakkude mum e Ukraine nde guerre dartoto holliri kadi weltare makko mawni no fewi sifande cessez-le-feu ciifaɗo kay hakkude Inde hakkude muɗum e hakkude Inde e Pakistan wonɗoɓe kay oɗo saaha kala tawi ko andiral bomboje wonno hakkude mumen kanko Papa noon o wawi kadi yettade to nokku biteɗo Saint Marie Majeure noon yenna yummo toon ko juuroyade kay e Agnere woni yenade Papa François gonnoɗo mawɗo diine Isayankoɓe jaltuɗo aduna ñande 22 lewru mbaylo ndu mo lomti oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo
wonno ko min tongan habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon seydi mon haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo cimtol ñalli pinalɗe liggi seyba ɗum noon ko Haruna Baya Dia ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on